min to bangi do kodiram min ko dum ko mecalam to naksoto min gandumi ko do yarude jamma toujours hayso modo yaha silbaabe den no mumuro bi naksoto bi ya silbaabe mi lalota ha wona 4h du matin ko den ke mum maadami ya ke mi tan ko rojji min be law yaadu jamma tan min buradi du wadi hay lawol ngol do ko jahanmi do ko ko buri hen hew lawol ngol ko jamma jaarami wonno mo dandi den ko heewi hen ko den usoro utoji cewdi ko den usoro waabe dogde tigirigi be ko den usoro wadi min law jamma tan min ko law be jamma kewbi yar kadi mi heewaani ngonde jamma min e oto kewmi ngonde ko wendo tawi ha gandaari wedde ko do ma ngani won er so yonti tan mo dandi ko erab yettoro mi daro so mi dari ma naay fuudi ken ko sabu joni mi do way dogde ha do won do neer ray e fo non eno Allah tokkiri dum e fo ko faate ko wadar ko e minna ko dum Allah rokkimi jaram non Allah Muhammad jaram bandirabe onnani kala jiddo yettade o document ya kokori ko international wala ya Facebook wala ya Google wala ya nokku biyetedo Google wala YouTube ya watan Mamadou Mustapha Sy kokori ko so Allah jabi ma heppa yewterende janga dum kadi hetto kadi ko ballal ko gandal min biyam o jaraama yo tan ko fanibe cekito do mi salmini sohna Houray Ndiaye e Houray Sy e dennagal wonbe ton to Belgique min biyam kadi bismillah mabbe kokori ko international a jaraama lañ Mamadou Mustapha yo ko bayno den do en hadde men artude e lowre immini de seeda bismillah ma lay sayyid al fatam basilay am amir basil jar saaji mo tabel mayam mo chaaban dem doga lay mar baba rek yu gata mari boy bo bure